on wadde onon jogiiɓe leñol ngol onon alɗuɓe leñol ngol on mahi jumaaji jamaaji e galleeji mbadde heen wadde téléji e radio ji kaalen heen ɗemngal men kolliren heen sernaɓe men naalankooɓe men e jaandiyankooɓe meɗen gurnen heen koɗki men donaaɗi men e gowaaɗi meɗen gande kat ɗemɗe koko ñamandirɗe gande kat cukalel haaloyta koko nannateno gande kat cukalel ñemboyta koko hollateno ede kala ko yiyetaake nanetaake ronetaake wattindat majja maaya natta wadde jogiiɓe balle min salade sanirede ɗemgal woten gondi puccal e juggal yo Allah wurnugal ɗemgal nusko usta kala ettotoɗo saynude ngal yo Allah wurnugal ɗemgal usta nusko kala nanogal jeebiɗo ngal minen député ji gonɗi ɗi assemblée nationale nanoɓe pularde waɗi ballal moon monsieur le ministre ɗum jinnomi haalandema mi wiya Racine Talla wonde ko ɗum min jiiɗi ko walla min ko walla ɗemgal ngal jomremin haalanma noon ko wone programme de télé mba jinmin ndenduɗen ko welani min ñalawma o waɗi ujunere e temedde 450 minutes yontere nde waɗi ujunnaji 160 minutes hitande nde waɗi ujunnaji 500 e ujunnaji 25 e temedde 6 minutes a yiyata nanata hen koɗo saydalare a yiyata nanata hen ñaño bojal aynaɓe a yiyata nanata hen kaalow histoire Samba Guila Jeegi walla waaɓe ne mum ede kala ko yiyetaake nanetaake ronetaake wattindat majja maaya nat welani min saabu sayna monsieur le premier ministre an de heyni so gouvernement soble vertu mbiɗa yinno gonca ko woñi aɗe ɗemɗe mbaɗaɗe codifié ɗum waɗa e journal men ɗum waɗa e constitution men titre premier article premier deuxième alinéa haɓe mbatta wadde leur journaux les samedis et les dimanches wadde tous les jours tawata subaka e keke informer c'est éduquer informer c'est conscientiser informer c'est inculquer wadde être informé c'est comprendre le monde monsieur le premier ministre Mohamed Boun Abdallah Dionne tawde gouvernement ma ko ballo balleɗeɗen nde ɗetade min honorable député Adama Sow de miwni